weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kasga rewo e worgo to mairie to hayre law to hayre bara to hayre gollere to babaɓe to juude jaaɓi to datto abdallah ko on takkusan juula ha to galle ceerno hamme bousso to seeno boussoɓe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno ndiaye baro to leggala hayrani noadiɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie to région biteɗo trisémour ko fati 5e recensement ko fati binditagol limgol yimɓe ɓe kolliri tigui ɗum yaari golle ɗe ene jaari hano hannirta ni e oɗo saaha joni ɓe binditima eɓe jara fodde capanɗe jeegom ujunere temedde joyyi e capanɗe jeegom e yimɓe jeeɗiɗi ko fuɗɗi winditade e nder trisémour to leydi sénégal laamu leydi sénégal ɓeydi tigui tekkinde nden ka e kisalam falde Ziguinchor ko famdi kala fodde poste uji gendarmerie ji nayya keesi pula ha fama toon to leydi mali fedde almameɓe tawi ko almameɓe dadiɓe woni tigui ɓorniɓe tiniji ɓe mbaddi tigui ɓe joddima en audience e jaagogal kalfinagal ko fati sécurité e protection civile leydi ɗi kedde afrique ma en kettoroɓiɗo musidɗo men alassana oumara mbodja kabaruji men joolab jaɓeri ma jaaha to koredi nord jeen ha to leydi russie e to leydi turquie jeeya kalen e guerre hakkude gaza israël bisimilla moon e kerki hotodirte joni joni piren facciren tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano sonnani ɗeɗo daali almuɓe belɗe holto paaden koto ziyara ceerno abdoula malika boussoɓe ziyara ceerno abdoul malika baɗo to kasga ziyara o noon waɗata ko yeeso teddugal e gardagol ceerno mamadou bousso khalifa galle o tawateɗo to dakar ceerno amadou tidiane bousso tawateɗo to kasga ceerno bouna oumar bousso tawateɗo to nakchatto ceerno mohammed bousso tawateɗo to seeno boussoɓe ceerno hamme bousso tawateɓe to seeno boussoɓe diallo alassane hamme tawateɗo to belgique jettine ɗo kayido eɓe tintina eɓe teddinira dendagal bandiraɓe dendagal guure koddiɗe ko wayno kasga rewo e worgo ko wayno seeno busoɓe hayra mbara hayra gollera e dendagal julɓe dendagal guure taariɗe kala e dendagal kala biyawo achhadu an la ilaha illallah ene teddinira ene bisma e oɗo ziyara ceerno abdoul malik bousso mbaɗowo to kasga ziyara o noon hikka waɗi waylo seeɗa sababu noon de subgoji ɗaminaɗi tijjade nder leydi sénégal e lewru février ko ɗum saabi noon ziyara o dirtinama hitande hikka nde ziyara o waɗata ko ñande 13 e ñande 14 lewru janvier nde gonɗen ɗo dendagal bandiraɓe dendagal julɓe kala biyawo achhadu an la ilaha illallah wa anna mouhammadan rasulullah ha tengti e guure teɗi takkiɗe e guure hoddiɓe kañumen kala enen bisma e oɗo ziyara cellal ko kañum woni afo kala ngaalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono kadi gandal jaadugal e nundal ɓuuri welde ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno amadou tidiane diallo ko jaadindo ɓalwal e danawal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirollo omo safra wonduɓe asmo diabète tension yanɓe AVC omo safra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoje ɓalli ɓuutoje musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓe rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe wonduɓe kiste fibrome dogam cité dendagal rafiji ndewagu kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji gorago kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o noon aw urata ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen yanoɓe barogal waɗoɓe kirisaji e kala saaha eɓe seeɗineji bahliti koyemumen ha kaɓɓa dendagal rafima no fotiri so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi oɗon maldana balɗe tati a wiyata wen mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo haala ko wonen ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum jiɗi ɓe waɗnede listihara so ɓe jogui numéro wave e numéro orange money on numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko appel e whatsapp kala numéro makko téléphone mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andini dendagal kilineɓe mum wondemo jogui base to Dakar en tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 omo jogui kadi base makko to Nouakchott leegala 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene tawe ɗon miñi ko ne wiye Souleymane Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoje gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www point gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe ɓurelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir jeegom lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi aset nogas e tati dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha jon to banggue nate ɓosoje woni youtube ko meñi men sehil men Saydou Abou hono mbirɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen binditagol noon ɓesgu wurɓe nder leydi Mauritanie tawi kadi ko binditawol joyɓiwol woni 5e recensement général de la population et de l'habitat ina jokki tigui hano hannirta ni e nder jokli leydi he kala ɗum fuɗɗi noon ko guila ñande nogas e joyyi lewru décembre ɗum gasata ko ñande jeenayyi lewru janvier ndu gonɗen ndu binditagol ngol noon fattaki Mauritannajo emo wona Mauritannajo kala kay gurɗo e nder leydi he e ɗum toɗɗi to wilaya mo trisé murɗona teskama tigui golle ɗe ene ƴelliti toon hano hannirta ni ɓe puɗɗima winditade toon ujunnaje sappo e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi famille woni foore ɗum noon ene guime ha capanɗe jeegom e jeegom ujunere ene fawi temedde joyyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo ko fuɗɗiti waɗede toon recensement winditede toon capanɗe jeeɗiɗi e nayyi équipe tawi kay ko ɓen nulda toon yo mbaɗa recensement eɓe jogui noon hen jeetata ko observateur uji wondude en jeetata taw ko superviseur uji wondude chef d' équipe aji tawa kadi eɓe gondi e matériel mabɓe ha timmi eɗen mbiya tan dendagal ɓesguji men to gori kala guuri men nde battata hakkillaji men yimɓeɓe mbawa winditade hano hannirta ni ha tengti kadi e nder nokkuji meɗen habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni teskama tigui fodde kene qime ha capanɗe jeegom ujunere tawa ko Afrique naɓe ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗari ko naati tigui e hitande 2023 mayne nde wotere naati tigui to dow banggue naati to dowlaci dentuɗi Amérique taw ko ɓuuri hen hewde oɗo saaha joni tawateɓe to banggue wargo dowlaci dentuɗi Amérique hitande 2022 nde noon teskama ko wonno ko nanno toon taw ko clandestin ɓe gonno ko sappo e tati ujunere temen nayyi e yimɓe jeegomo teskama noon hitande hikka nde ko ɓuuri yaade toon ko Mauritannaɓe wondude e Sénégal naɓe saabu ɗiɗo nationalité ɗi tan woni Mauritanie e Sénégal koɓe 50% woni kamɓe goni feccere e dendagal leyɗe Afrique ɓe yimɓe mumen tawateɓe toon foof kamɓe kadi ɗeɗo leyɗe ɗiɗi kadi ko Mauritanie heedi yesso saabu Mauritanie tan ene jogui sappo e joyi ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e tato clandestin tinaɓe tigui wonɓe nder dowlaci dentuɗi Amérique taw ko arɓe hitande kande taw kadi ko gargal clandestin e suuɗade so tawi ko Sénégal naɓe kamɓe koɓe sappo e tati ujunere temedde joyyi e nogas e jeegom ko naati dowlaci dentuɗi Amérique hitande 2023 nde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni chef d' état major général des forces armées Mauritanie woni semgam hono général de division Mokhtar Wula Bella Wula Chabani o yaltini kayita kesomo sifi hollirde kay wonde ko heddi hen ko interdit nawde kay soldat militaire galleji taw ko nalteɓe galleji commandant ji walla galleji ɗe au grade woni tigui joom martabuji tewɗi militaire uji ne nelde e galleji men rende ɗiɗon galleji ɗi nanguirano comme domestique woni no bindaneji ni walla tigui no garjeji ni o holliren ɗum ɗon natti ha laaɓi yo ɗum dokko o wi noon ko wayno o wi noon ɗum ɗon noon tigui o wi noon ɗum ɗon wona tigui hormade ko fate koniyankagal ne neɗɗo waɗata armée formation woni hebla waɗande ala hen kay yaade ne renoya galleji taw ko o gradeji ɗum noon o holliri tigui ɗum ɗon yo dokko ha laaɓa e nder jokli leydi ndi kala ko adi ɗum kadi o siifi kayita on kayit noon ko caggal teskademo kay ya garta taw ko yimɓe civil en ne heewi ya garta e nder état major général des armées to ɗum noon holliri waɗi kayit kadi oɗon kayit wonde kadi ɗum ɗon yo dokko visite taw ko civil en ko alarba tan ñande yontere foof ko lawol gotol woni ñande alarba
ko nden woni visite mo yimɓe civil en mbawi arde wadde visite hay ɗum ne kadi koko dottete ko wawata arde toon foof noon ko yidde ɓeydude kay fewnidde e ɓeydude ndenka e kisala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen to legal bitengal cité apexi ngal tiwa wona peul kotona musɗo waɗi toon ko babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi tawi kadi wonno ko expert comptable ko on tigui wonno ko expert comptable ko on warti toon tawi kadi ko yarga o waɗi hoore makko omo wiyeteno noon inde makko ene suuɗi tigui e ɗeɗo alkule woni PN o yettete ko Guèye ko adi komo warta noon taw yamiri dendagal sukaɓe makko ɓe kala yo natto e nder suudu men hay goto to yaltum ko ɗon o ƴetti ɓoggol o haɓɓe dane makko haɓɓe leggal suudu makko o welti ko hen wasi fittani makko nde sukaɓe jooɗi ko juuti noon nan dille makko ko ɗon tigui jurni jalti tigui jiyomo welta o wondani wonki pindino yettanu men debbo gonnoɗo nder suudu mum ko ɗon tigui ɓe tawi omo ɗeɗo gueɗe kamtude no fewi andaka noon holko saabi kay omo yalta oɗo aduna ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni laamu leydi Sénégal ɓeydi tigui tekkinde nden ka e kisal e nder falde Ziguinchor hono Oumar Youm kañum woni ministre des forces armées mo leydi Sénégal o waɗi toon inauguré poste uji gendarmerie kewɗi taw ko Kisipul e nder oɗon région e tawtorede kayɗo au gradé de la gendarmerie wondude directeur de la justice militaire no colonel Moussa Fall to nokku biteɗo Niaguissa ɓe inauguré toon brigade de proximité to Bignoma aussi to nokku biteɗo Tengu Fori to bite Tengu Fori kadi ɓe mbaɗi toon to Bignoma toon noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ko mbaɗi no to caserne woni tigui to surveillance woni ko waɗa toon to nokku biteɗo tan nafa toon kadi ko brigade de proximité afa toon foof noon ene ɗo noon nokku noon tawi nder région de Sédhiou ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen ñande 3 janvier 2024 ko suka debbo goto gonɗo jeeyow terɗe muɗum gurɗo e terɗe mum woni prostitué accona haaqi konguɗi he ko kañuma tigui tawa ene wara ene wedda e nder terrain foggu koyguel to wuuro wiyetego Diya Bougum suka debbo o noon o wiyeteno ko Aïcha noon ko Niger najo ko gendarmerie no ko gendarmeɓe brigade mo Keñeba noon kañumen tigui kalfinino ko fati dossier o tawi kay ko yamirore procureur mo Tamba kañum rokkiɓe enquête o tawa noon tawi e nder enquête o noon hollira tigui wonde wari oɗon suko debbo ko sehil makko mo yaltitte gorko tawi kadi ko madi naajo kañuma yooɓi fittade makko e nder enquête o noon on wuuli noon caggal ɗum kay nde ɓe juuki ɗum andi tigui lawol ala ko ɗon felliti tigui haalde wonde kañum yooɓi fittade makko andi hen noon nawimo ha to boowal to fugu koyguel fettete weddimo toon e oɗo saaha joni omono nanga ɓoyata tigui o waɗe defre o nawi noon ko ɓoyata waɗe defre ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aseta hande jeegoma lewru janvier siilo hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Macky Sall hoorede ngendi Sénégal gonɗo cirtirɗi laamu mum o ardima cérémonie taw ko cérémonie noon puɗɗugol fewnude mahagol golle taw ko golle noon nokku mahde golle kay moɓe innita mémorial de Corée Macky Sall noon holliri wonde nokku o ko siftorde kay histoire meɗen ko siftorde kay histoire meɗen saabu kay yimɓe hewɓe ɗe gandi to Corée ko ɗon ɓaleɓe nanguetno ene taccine ene jawe tigui ene jeeye e nder leyɗele goɗɗe ko ɗum noon holi oɗo mémoire ko yidde siftorde histoire meɗen mémoire o noon haalate tigui koye mahate tigui koye dow boowal taw ko boowal ngal 35 ujunere kilométre carré tawi towede mum noon soma hama towede muɗum ene qime ha 1jeetati métre nokku o kadi ma nokku o kadi ma won nokku julago woni nokku commercial tawi kadi ko artisanal woni local woni tigui artisanal local kañuma tigui waɗat hen ma waɗi ko ene wejoji kadi ma waɗi hen eno annama foire ni waɗe kadi salle de réception ene waɗi kadi ko wiyete salle polyvalente tawi waɗoɓe cinémaji e waɗoɓe gueɗe goɗɗe foof eɗe mbawa hutorade ɗum on waɗa kadi ko wiyete ko wiyete en tawe makko kadi centre d'étude woni tigui nokku jangguirɗo tawi koko fati kay e traitasime woni tigui no yimɓe taccit noon ene awene jeeyoye foof ma janggue e nder oɗon nokku ha joni ko leydi Sénégal cekkedoɗen maître Ciré Clédor Ly
kanyum woni avocat taw kadi ko mandataire Ousmane Sonko aljuma hanki o holliri tigi o noddoroma to conseil constitutionnel ko fati kay e yurnade dossier ji candidature neddo makko hono Ousmane Sonko gidde kay wonde hoorejo leydi ndi e sumgoji tijjani ñanno gasnayi lewru février hitaɗo junnaji ñanno gas joyi lewru février hitaɗo junnaji ɗiɗi e no gasnayi o e wiide noon maître masokna kana wonde kay ndiyana maître Ciré Clédor ari o tawi tigi président hono Badio Camara e nder salle de conseil constitutionnel Badio Camara noon wimo wonde dossier Ousmane Sonko waɗetake kay examiné saabu kay dossier o timmani maître Ciré Clédor noon wimo pourquoi dossier o timmani kadi holko saabi eɓe uddita dossier o tawa kañum woni mandataire tawaka ene uddite tawaka o wi noon o wi noon e wonde dugdude heddi noon omo dugda e président Badia Camara ɓe dugdi ko heewi noon caggaluma Badia Camara ko ɗon tigui noddi tigui wimo tigui yo yah ɗo e yeeso ma haalamɓe kay holko addani dossier holko ngakki e dossier o saɗi yaari ko ɗon tigui gendarme ɓe nodda kañumen jaltinimo alay saguela e nder oɗon nokku kanko maître Ciré Clédor noon holliri hen mette makko no feewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Amadou Ba hoto jagode leydi Sénégal taw hoto jagode laamu leydi Sénégal taw kadi ko candidat Benno Bokk Yaakaar aljuma hanki o rokkiri coup d'envoi ko fati e puɗɗugol golle wadde lawol taw ko lawol kesol hakkude nokku troson hakkude wuro witengo wakka nguma faade mbayen ummade mbayen faade kera sambaka ummade kera sambaka faade kera saydou ummade kera saydou faade weli ngara jaru golle ɗe noon ene guime ha kene ɓuura temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati million taw ko franc CFA golle ɗe noon koyen tawi e nder Saloum e nder département mo Nioro yimɓe commune o noon yimɓe commune mo wakka nguna jalti e keewal e noddago tawi koye noddago maire mabɓe hono Amadou Lamine Dieng jaɓɓade Amadou Ba holliri hen weltare mum mawde no feewi Amadou Ba noon o manti toon o mani no feewi Macky Sall hono leydi ndi e darde mum e golle mum pajunde no feewi o siftiniɓe noon e saaha Macky Sall ari e laamu o tawi tigui ko Abdoulaye Wade ene waɗi 52 kilométre taw ko autoroute e oɗo saaha Macky Sall waɗi autoroute noon e oɗo saaha Sénégal ene jogui kayim ha fodde kene qime temedde 2 kilométre tawi ko autoroute noon o hollirima yetto oɗo saaha joni ha ɓoyata yetto ha to Saint-Louis Amadou Ba noon wi kañumne so tawi ari e laamu Allah rokki ɗum laamu kayim auto ma leydi Sénégal heɓ ha kene qime ha ujunere kilométre taw ko autoroute taw ko golle ɗe waɗata ko ɓuuri yawde e yaccade o wi noon ɓoyata wakka nguna ɓoyata heɓa courant mum ko ɓammum ha timma hano hannirta ni ma waɗ kadi balle paydude no feewi beele rewɓe commune o ne mbawa ƴellitade mbawa no koye men ha tengti noon e ɓen rewɓe golloɓe to banggue kay guerte ha mbawa tigui hebde ƴellitare men hano hannirtani Amadou Ba noon o waɗi toon hommage mawɗo no feewi faade Moustapha Niass faade Serigne Mbaye Thiam e faade Moustapha Ba ha tengti noon e faade Mamadou Lamine Dieng taw ko maire commune o baɗɗo kay toon moɓodiral manggal no feewi ngal hono mum weeɓani e nder ndeɗon falde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Medina Gounass noon teskama e oɗo saaha joni yeyoɓe dene haala ene keewi no feewi e oɗo saaha kadi yimɓe hewɓe ne jiito koye mumen guila yeyoɓe ha e sodoɓe kamɓe kala noon e woyde dene ɗene tiiɗi saabu kadi ɗi ummoto ko nokkuji goɗɗi wona ɗon ɗi ndemeten ene wawi tan e yamirore ceerno maɗe battire meɗon hano hannirtanima en ketto musidɗo men sehil men hono Amadou Samba Lo assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Ghalii Abuu kabaruji men ɗo e nder wuro tettongo Madina Gounass ɓeɓe ganduɗa ko yeeyoɓe dene haal enen cooda enen jeyta ɗo e nder wuro tettongo Madina Gounass ɗen dene ɓe koddiri en waɗi fayida no feewi kono kadi dañde ɗe ene ceeri saabi ɗum noon ittere ko dewnuji goɗɗi ko wayno Saloum ha e diwan Guinée ko toon dañde ɗe guimoro
sino sago maɓɓe noon diwanu Madina Gounass e ko takkiɗo ɓe ko tar ɗum taw noon enen mbawa remde ɗen dene taw noon cukku ngu wasa seeɗa no hannirta ni. Ghalii Abou Ba en jokkodiri ɓen mo ganduɗa ko saaha kala sodoɓe dañe ɗe nde kodiri dañe ɗe en moƴƴi no feewi gaga tan dañe ɗe saɗa ñaama ɗum ene usta nguleyki ɓandu kono gan ɓeydi hay ndiyam ɓandu kono en lawda ƴiyam wadde ko fayida mawɗo onen ɓe hen coodata ko par dende nawta galleji men so gottima mbawa ƴefde ɗum ɓesgu kala meɗen ɓen koye bettaji coodata ɗum ɓe ngolande yeeyo ɗum ɓe ɓe kodiri dañe ɗe ene moƴƴi no feewi kono kadi kala hitande eɗen gara hay so ni kam ene seeri kono kam eɗen mbaɗi fayida no feewi nde wonno kala koɓe gaddi ɗewro en jetta ko gasi on saaha kadi min mbawa addede goɗɗum kodiri bandiraɓe kala ene ñaguiri eri diwanuji kala nde mbawa remde ɗen dene nde wonno so remama e diwan mo gonɗa o tawa jikki e ɓenguji goɗɗi goɗɗuɗi wadde noon arata taw ko serani hano haddini Ghalii Abou Ba mi salminima mi samdinangal bandiraɓe dilloɓe e weltare TV weltare fulonde ɗin man kila habaruji ɗi ɓuura yurmede foof en jetti bandiraɓe en jaadiɓe hano hannirta ni yette ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinoma Ghalii Abou Ba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan dendagal Madina Gounass naɓe ko taari ɗum kala nde ndemata ɗeɗon dene saabu Madina koko duwana kala ko rema hen moƴƴata hano hannirta ni eɗen ero bandiraɓe kadi yo tinno yo mbattu hakkillaji ñamde tigui toppitade ñamde fruit ji e légume aji ko hunde moƴƴude e cellal kadi koko doctoreɓe jamiri habaruji men ɗemngal pulaar sen mima to Madina Gounass ndewen to Ziguinchor ciftorena wona ɗen musidɗo men sehil men ceerno Amadou Isaga Kebe kañum e mayiɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna calminana ɓesgu makko e galle makko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen comité stratégique fedde witene mouvement M5 RFP woni mouvement de 5 juin rassemblement des forces patriotiques ɓe ɓayyini communiqué mabɓe eɓe kolliri noon e nder communiqué he wonde kay eɓe ñiŋa hen no feewi eɓe jawi kay sifande golle sifanode kay taw ko wiyetede accord d'Alger ɓe kolliri noon nden sifande hay ndiga kay ala ko addi wonata banggue deeyde wonata banggue beldital wonata banggue tigui koddigal moƴƴara hakkude ɓesgu leydi ndi eɓe eri noon laamu transition ngu yo kay yaltu ha laaɓa waɗa fin oɗon accord ɓe pirta ɗum ha soro ladde on accord sifaɗo guila 2015 tawa ha e ɗo haydara ala ko jibini ko fati kay e peewal eɓe eri kadi dendagal ɓesgu Mali kala nde ƴewata peeje goɗɗe kay beele jaam duumiɗi arta leydi he e koddigal moƴƴal e kaldigal moƴƴal wona hakkude mabɓe e nder leydi he M5 RFP ene yaadi kay ɓe kolliri nder communiqué wonde ɓe jaadi e miijo darde hoore leydi transition leydi ndi kay ha tengti noon e yidde wadde kaldigal taw ko hakkude ɓesgu leydi ndi woni dialogue intermalien ɓe intermalien ɓe noon beele kay dendagal ɓesguji ɗi kala eɗen mbawa yewtide tigui kaltida hakkude men ɓe ndena tigui ɓe eri laamu ngu kadi transition ngu nde ɓeydata ndenka muɗum e ɓesgu leydi ndi ɓe toppito kadi ha dognoɓe enen goppi galleji mumen e guure mumen kala e région ngaji mumen ha mbawa artude hano hannirta ni e nder koɗane mumen ɓe daro kadi ha jokli leydi ndi kala ha kepta tigui ha jeytu leydi ndi kala kepta tigui ko wiyete tigui service aji men de base hakko gueɗe ɓurde hatojinede tigui ha mbawa artude e nder yoga e nokkuji guila e école aji ha e dispensaire uji ha e maire uji kala ha mbawni service aji de base ha mbawa jettude golle mumen hano hannirta ni e nder jokli leydi he kala ha joni kabaruji men to leydi Mali ha joni hono général de brigade biteɗo Daouda Ali Mohamedine kañum woni ministre de la sécurité et de la protection civile o bismima o joddima en audience to bureau ji makko e fedde taw ko fedde almameɓe tawi kadi ko almameɓe tigui joom tiniji woni ɓorniɓe tiniji julnoɓe jumaji e nder base uji militaire walla e nder camp garduji walla ha e nder commissariat ji des police kala ɓen immaɓe woni tigui wiyetede zimam porteur d'uniforme ardi nden fedde noon nden fedde almameɓe taw ko porteur d'uniforme ardiɓe ko suudetina biteɗo Mohamed Moustapha Diallo yidde mabɓe noon ko yo fedde nde kay yo fedde nde ande nde ɓeyda tigui andede golle mayre kadi hattane mayre wawa ɓeydede hano hannirta ni eɓe jetta noon eɓe jarna hoorejo leydi ndi e golle mum paydude no fewi ɓe kolliri kadi wonde ministre o eɓe jogui kay miijo wadde kay taw ko ñalawma juulu e ñalawma duwawuji
duwanade ko addi kam woni journée woni tigui prière de bénédiction faade kaya et laamu transition ngu faade transition faade laamu leydi ndi kala faade ɓesgu leydi ndi kala ɓe jiiɗi noon yuɓɓinde oɗon ñalawma taw ko ñalawma alliyankagal ñalawma diine ko ñande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi gonɗen o saabu kadi on ñalawma addaniɓe suɓade on ñalawma saabu ko on ñalawma woni journée mo mbiyata fête de l'armée nationale leydi ndi ministre o holliri hen weltare mum mawde no fewi e ndeɗo darde ndeɗo fedde fandare mabɓe o holliri tigui wonde omo yaadi kay e ngoɗon miijo omo yaadi e miijo mabɓe imam Mohamed Moustapha Diallo kañum woni hoorejo fedde nde tawi kadi kañum woni imam garde national ko ardi garde national o ardi toon noon koye imam de la police nationale wondude imam de la gendarmerie nationale e imam de la protection civile wondude imam des armées de l'air e imam base mo base be ko ɓeɗo woni ɓe o arduno toon joddade kayya e jagorgal kalfinagal ko fati sécurité civile e fati sécurité protection civile ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar e nder kedde dongre afrique jabɓuɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj, salamu aleykum warahmatullah, a saminama juuram. En calmitima Ghalii Abuu Ba, en calmini dendagal hettiyankoɓe men e Ayawo TV e ñalawma hande o ko ndeɓiɗon e rumbiro habaruji e dongre Afrique puɗɗon ko leydi kono Côte d'Ivoire. Leydi Côte d'Ivoire woni dey koye heblo kay hono oɗo kan mo ujunaji ɗiɗi e nogas e tati baɗo kay sappo e tati lewru siilo ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Côte d'Ivoire. Toon dey mata kippu mabɓe o dey ene hebli walla heblaki e wawde kay wadde kadi gueɗe ɗe mbawɗe nawrude taw kadi ko kippo e yeeso ɗum ɗon dey ko namdal ngal kippu o namda ɗum noon taw kadi koye waw kadi ɓe wondi kadi taw kadi ko talnalde nde woni hono puul o ko kamɓe kadi ɓuuri yakorade hen ko kamɓe ɓuuri kadi kono tidde hen nde tawno kadi wono oɗo kadi barawoɓe kadi taw kadi koye entraîneur mabɓe français taw kadi ko Jean-Louis Gasset kamɓe de ɓe mbi wonde kadi aɓe kebli no fewi kono alay saago kay ɓe mbawa kadi ittude wono priguitte gonɗe ɗon ɗe mate kay ɓe dokka kay taw kadi ko ɓesgu leydi Côte d'Ivoire ko fade e mabɓe ko taw kadi tigui aɓe mbawa kadi kono addandeɓe ɗum ha timma. To ko Cameroun oɗo de ko kananke biyeteɗo hono taw kadi ko Bangoua kanko dey ko taw kadi ko on kananke ɓen wiyeteɓe hono Bangoua ko kanko biyeteɗo on Tchad Chouang Anik Jirio ko kanko de waɗi hono tourde makko e dongre on Europe nde kanko noon o wawi kadi ko rendinde ɓen wonɓe dongre Europe ɗe haaɓe mbawa kay taw kadi ko wawde hisnude taw kadi ko pinal mabɓe e noddutegal taw kadi ko Bangoua e kadi e ɗemgal mabɓe taw ko nadada taw oɗo kadi kananke o wi kadi ma wawa kadi tigui hono pellital e wawde artirde wona ɗen gaɗe taw kadi ko majjunoɗe taw kadi ko won leydi kono Cameroun o arti ɗum e leydi ndi ha wawa kadi hisnede tigui rigui Afrique banggue hono wargo Oscar Pistorius yalti kaso e duuɓi sappo e dumbedemo sappo e goho ɗum noon kanko noon ko caggal ndew o tumano e wargo gondiɗo makko Centre Afrique Henri Marie Dodra woni ko jagordal koppereje mabɓe wonno o woni kadi hono gardiɗo hono jagorɗe mabɓe toon guila e lewru taw kadi ko juin ujunaje ɗiɗi nogas e goho ha février ujunaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi kanko ne oɗo saaha kanko dey o woni tan kanko ne ko faade koye landa makko taw kadi ko wiyeten ko hono unir o wawa kadi kono jokkude kode golle makko ko kanko noon wonno koɗo TV5 e ñalawma taw kadi ko hanki o wawi noon haalde kuccam Centre Afrique e woteji mumen on garoji e ko nandi hen e ɗum noon ko wawi haalde hen gueɗe kewɗe no fewi ko fate hono Centre Afrique Ghalii Abuu Ba ko ɗum ɗo dey tungguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sardo gam weltare Ayawo TV.
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to peka 8 ha to galle ceerno Amadou Dafa to mbuude ko taari ɗum kala kabruji men ɗemngal pulaar kabruji men jolam jabeedi koto Corée Nord puɗɗoɗen dadiɓe to leydi Corée Nord hakkude mabɓe Corée Sud tekkerne surka hakkude mabɓe Corée Nord aynima caggal hanki nde ɓe ayni fodde temedde ɗiɗi obi ñalawma hande o kadi teskama aset hande ɓe aynima toon fodde capanɗe jeegoma obi eɓe mbiya tan noon kamɓe Corée Nord laamu Corée Sud eɓe mbiya Pyongyang hoorejo Corée Nord eɓe mbiyamo hey jala makko kayi e ko woni e wadde ko woni tungude ko koto leydi Russie paadena laamu leydi Russie holliri tigui wonde ɓe jaɓɓima kayi ɓe jandini misilaji nayyi taw ko leydi Ukraine ayduno e mabɓe ɗi toɓɓuno noon ko wuuro witte nokku biteɗo Crimée ɗum ko jamma beɗɗo leydi Ukraine noon holliri wonde kamɓe ɓe toɓɓuno ko base Russie taw ko base aérienne mabɓe tawateɗo to Saki etiɓe gofani ɓe bombardi base o hono holliri laamu leydi Ukraine to leydi Turquie paadena chef diplomatie mo dowlaci tentude Amérique hono Anthony Blinken gonɗo e tournée muɗum e nder Proche Orient étape makko gadan noon o fuɗɗori tigui koto leydi Turquie o joddima noon e Recep Tayyip Erdogan kañum woni hoore leydi Turquie o ñaguima on noon dartono doole mum ponno daro lankay beele kay eɓe beele darto lankay beele aide humanitaire ene wawa tigui ɓeydade nadde to Gaza woni tigui ballal ha wawa fabade Gaza naɓe ɓe ko hande aseta hande noon aseta hande watti balɗe capanɗe jeenayyi e goho ko guerre fuɗɗi hakkude Hamas hakkude muma e ɓeɗon wiyteɓe Israël saabu guerre fuɗɗino guila ñande 7 octobre aseta hande kadi Hezbollah libanais ɓe wiyteɓe les soldats le jeeya woni Hezbollah libanais ɓe aynima fodde kene kodde rokkataji kewɗi ɓe aynima ɗum noon e base taw ko base militaire tawateɗo to rewo Israël ko toon ɓe ayni ɗiɗon misilaji ɓe kolliri kadi ɗum ɗo tigui ko russo e guddudu suwa ɗum ɗo noon ko fati kay koye baɗi joftigu caggal kayde koninkoɓe leydi Israël bombarduno to banggue Beyrouth haaɓe mbarino toon numéro 2 woni cukko hoorejo Hamas bandade Gaza noon woni nokku Gaza hande oɗo ñalawma ala kala to hoɗoto korki mum ne muusi no fewi ko caɗele mawɗe tawete toon bombardement ji jamma e ñalawma kala taw ko laade diwoje de Israël ne bombarda e kala nokkuji ɓe kormaki sukaɓe ɓe jurmaki nayeɓe ɓe kormaki sukaɓe ɓe kormaki nayeɓe jamma ñalawma ko bombardement ko mayɓe e gañiɓe ko jamma ñalawma koɗande kene liɓe e oɗo saaha joni yoga e nokkuji dañji ndiyam ko yari walla ni dañja ko ñaami ko caɗele mawɗe no fewi te aduna kala ene dara ministére de la santé de Hamas no holliri e ñalawma hande o bila ko fuɗɗi mayde toon guila 7 octobre fayi oɗo saaha joni taw ko Gaza ɓe jettima no gasi ɗiɗi ujunere ne fayi temedde jeeɗiɗi no gasi ɗiɗo neɗɗo so tawi noon ko barmuɓe ɓe eɓe jaara kene ɓuura capanɗe jeegoma ujunere musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar to Medina Gounass ko Amadou Samba Lo kadde Afrique roɓindo ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj en nangguen en kaɓirɗe ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men Saydou Abou Ba ɗo e haalirde ko musidɗo mon sehil moon Ghalii Abou Ba yo jaam Allah jogomi jogo on